Cheikhna Ahmada Tidiane, soccondirɓe e jaati Cheikhna Ahmada Tidiane. Hay so on mbaawaa dañde gannde ɓeen, kono noon ndaroɗon darnde mbaadi ɓeen, ngonon giggol ɓeen, njiyon jiiɗe ɓeen, nanon nanɗe ɓeen, sabu on nanii ko ɓeen nanatnoo, on njii ko ɓeen njiyatnoo. On paaminaama ko ɓeen paamintenoo e nder laawol Cheikhna Ahmada Tidiane. Hay huunde wonaani so wonaa Allah tan ina jola, Allah kam jola, Allah kam jola addani on ko mooftunoo ko ɓooyi, ina mooftiri wattande jamaanu, Allah feññinoyi ɗum e wattande aduna. Ɓe mbiɗa ko wattande jamaanu ngonɗen ni, ko noon kadi enen ngoni wattande aduna. Ndaa aduna nani ɗo haaɗi, jeeji nani ko ɗo aduna haaɗi. Ko e wattande aduna ngonɗen, enen en limaaka e aduna hee ni, yimɓe ɓe tinaani enen e aduna hee ni, ɓe nganndaa noon Allah e barke Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, e barke Cheikhna Ahmada Tidiane, Allah feeñani ɗee ɗo leyɗe e muuyo mum ko mooftunoo. Ko mooftunoo e ganndal makko, o feeñani ɗum e ɗee ɗo leyɗe, e muuyo makko, e hattan makko. Man sha'a falyu'min yanfa'uhu fi dinihi wa dunyahu wa akhiratihi. Wa man sha'a falyunkir sayara bi aynay ra'sihi anna hadha haqqun. So en mbaawi tinnoɗen, enen dental ngal ko dental ngal Allah waɗi. Goonga, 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 yimɓe ɓooyi noddude yimɓe, tawa ko hoomtaaɓe, nawa yimɓe, majjinooɓe ɗumen, kono wonaa dental baangal ndaa ni. Hay gooto humpaaka ko foti ndaa ni e leñol Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, e renndataa nokku gooto ina deeƴi, so wonaa tawa ko Allah renndini ɓe, ina jola yurmaade ɓe. Ko woni fenaande ko hay so no heewa ardata ko gootel gootel ina saako, ina waɗa, ina halko, ina yaha, ina halko. Kono renndataa ina waɗa dente dente, ina jooɗodoo, ina haalda Allah, ɗum koko woni goonga ko waɗata noon. So tawii noon ɗum tawa ko goonga, renndiri ni ko Allah Cheikh Tidiane tan ngoni ɗo, ko ɓe tan ndenndi ɗo, ko juulɓe tan ndenndi ɗo, ko ɓerɗe kuccuɗe Allah tan ngoni ɗo. So tawii ɗum ko goonga, tawde ɗum ko goonga, 12000 juulɓe, ɓeen ngaynanii Allah konu aduna fof. Deftere nde yawtaani ɗoon e konu. Onon ko on konu Allah timmungu, on ngoni 12000. So on mbaawi kulon Allah, tinnoɗon, ndewon Allah, tinnon on Alqur'aana, ndewon Allah, ngonon laawol Cheikhna Ahmada Tidiane e goonga, ngoppon ɗi aadaaji e bidaaji, ngoppon hulde rewde Allah, ngoppon ƴettude ɓiɓɓe mooɗon, oɗon njanngina ko wonaa Alqur'aana, njanngine Alqur'aana, ko ɗum woni battane. Nganndee mo waɗaani ɗum fof ina nimsa, amma qaribin sayara nadamahu. Mo jannginaani ɓiyum Alqur'aana, mo jannginaani ɓiyum Alqur'aana, mo jannginaani ɓiyum Alqur'aana, sikkinaa taw ma jooɗo ɗo. Haa jooni ina naftoroo oo ɗoo aduna, ɓaawo duuɓi 10, duuɓi 20. Haa jooni ko wiyetee ɗo ko ina wona ɗo, yo anndu sikki fenaande. Mo waawi kala hula Allah, mo waawi kala janngina ɓiyum Alqur'aana. Amma qaribin satarawna shay'an aziman ajiban. So on mbaawi kulon Allah, so on mbaawi ndewon Allah, so on mbaawi njanngon Alqur'aana, so on mbaawi nanngon laawol Cheikh Ahmada Tidiane, so on mbaawi njiɗnodiron to Allah, ngoppon fitinaaji, ngoppon yimɓe aduna e aduna mumen, ɓaccudon yimɓe aduna e aduna mumen. Ndewon Allah, kulon Allah, wota kaɓe ɗe, wota kuɗondire, wota kaɓe ɗe, wota ngañane hay gooto, wota ngañe, wota mone needi. Kono noon kulee Allah, ndewee Allah. Ndeeƴon e hakkillaaji mooɗon, ngonden e neediiji mooɗon, ngondee e diine mooɗon. Ndeeƴee e hakkillaaji mooɗon. Juulɗo, almuuminu hayyinun layyinun. Tiinnoɗee no moƴƴi, tiinnoɗee no feewi. Yimɓe so keɓii anndude ko e goonga ngoni, yo nanngu e goonga muɗumen haa tiiɗa. Yimɓe so keɓii anndude ko e Allah ngondi, alaa ko ina kula ko wonaa Allah. Neɗɗo so heesii hulde Allah, haayitii hulde ko wonaa Allah. Neɗɗo so heesii yiɗde Allah, haayitii yiɗoyde ko wonaa Allah. Neɗɗo so heesii wonande Allah, haayitii wonanoyde ko wonaa Allah. Neɗɗo so heesii yeneede Allah, wontaa yene ko wonaa Allah. Allah so yenii neɗɗo, wontaa tampu ɗaminaade ko wonaa Allah. Kulee Allah, njiɗee Allah, njoleɗee Allah, ngonanee Allah, Allah wonana on. Allah yiɗa on, Allah rokka on hurum. Mo Allah rokki hurum, hay gooto yettataako ɗum. Walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Poolgu ko Allah jeyi ɗum, Nelaaɗo Allah jeyi ɗum, wa lil mu'minin. So en mbaawi kulon Allah, nganndee ko mbiyoɗon ko wattinta koye juuɗe juulɓe. Laa budda o aduna koye juuɗe juulɓe wattinta. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Wala yumakkinannahum, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Wala yumakkinannahum dinahum alladhi irtada lahum. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan. Allah wi, Allah fuɗɗata fodoore mum. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Nde fodoore ko fodoore Allah, mo waawi kala hula Allah. Ndi leydi ko Allah woodani ɗum to arwannde, Allah woodani no ɗo wattande, ma Allah yaltina mayre keefeero haa laaɓa, fitta eddo ladde, waɗa e mayre diine, haa wona diine l'islam, ko kañum tan woni heen. Hay gooto wiyata heen keefeero, hay gooto wiyata heen faasiqo, hay gooto. Ma Allah wan noon tawa diisnaaki hay gooto, ma Allah wan noon tawa wallinaaki hay gooto, ma Allah wan noon tawa hulaani hay gooto. On saanga gondunooɗo e Allah, ma yettu Allah. On saanga kuccunooɗo e Allah, ma weltoɗo Allah. Fa firru ila Allahi jami'an. Yoge wono fof kuccee to Allah. La tafirru ila dunya, fa innaha shaqawatun wa mal'unatun. So on mbaawi kulon Allah, nganndon Allah rokki on. Ni wonno ko dokkal Allah. Ni wonno ko dokkal Allah, ko Allah rokki on. So on mbaawi kulon Allah, Allah rokki on ɗum ko haa kulon Allah. So a yii Allah addi maccungel mum ɓurngel fooleede, ina haalana on Allah hulaani hay gooto. Ina haalana on Allah, ina haalana on Allah hulaani hay gooto. So mbaawi kulon Allah. No mbaawiraani ni, ko noon cuusirmi. Mi anndi ko mi mbaawaɗa, mi waawaa, kono noon ko noon pellitirmi wonde ma mi haal Allah. Kulee Allah, kulee Allah fi zahirikum, kulee Allah fi baɗinikum, kulee Allah fi niyyatikum, kulee Allah fi halatikum kulliha. Hay huunde heɓataa kulɗo Allah, hay huunde heɓataa kulɗo Allah so wonaa ko yinnoo to Allah. Hay huunde heɓataa kulɗo Allah so wonaa ko yinnoo to Allah. Hay huunde heɓataa kulɗo Allah, hay batte. La fi dunya wala fil akhirati. Kulɗo Allah, hay to hulde mo wonaa Allah, mo wonaa Allah wonta waaw huunde ɗo kulɗo Allah. Ma ja'ala Allahu lil kafirina ala al mu'minina min sabil. Kafa Allahu al mu'minina al qital. Allah heedani julɓe hare. Allah heedani julɓe. Allah ɓuri ɓe ɗaccata heeferɓe ne fijira julɓe. Allah ɓuri ɗum. Wota ƴeewe ko wanno ɗum ko ko ɓenni. Ay, goonga, o waɗi ɗum. Maana, kono noon ko julɓe yo mbaano noon. O wayi e maɓɓe noon. Tawi luure makko ina woni noon. Kono noon ɗum firtaani diine Allah ina woni ɗo no Allah woni ɗo no. Mo laaɓani Allah, Allah laaɓana ɗum. Mo laaɓani Allah, Allah reena ɗum. Mo laaɓani Allah, Allah wonana ɗum fi dinihi wa dunyahu wa akhiratihi. So on mbaawi kulon Allah. Mi hulaani wiide on kulee Allah, kulee Allah. Yo Allah wallu en hulde Allah. Yo Allah wallu en wondude e Allah. Yo Allah wallu en anndude Allah. Tinnoɗen e jokke enɗam hakkunde mon. Tinnoɗen e jokke. Musidɓe tedduɓe, heɗiyankooɓe haalirde Timtimol FM, haalirde mawɓe, awɓe, naaɓe, denndaangal fitram.